Gambia, Bador, leydi Yaya Jeje Jammeh. Eɗen jooɗanii dimo men, giɗo men, sehil men. O wonaa bonɗo, wonaa borooɗo, wonaa fof muura, wonaa fuundu mulla, wonaa ñaage jawdi wulla. Mbiimi o ko moƴƴo, ko ceerno, kulɗo Allah, dewɗo Allah, gannduɗo ko Allah haali, degginɗo sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En ngari wi dimo o saɗi ngaynaaka, nde wonno ngaynaaka saɗaani dimo o e nder galle he ɗo heen e Gambia Bados. Madina wona alhamdulillahi rabbil alamina. Sen ñaagiima dimo o nagge ina foti, parce que Joomiraaɗo adii foornu nagge. Nde foorni nde nagge faa gayni, ndaari Alqur'aanu Allah o, waɗi ɗo dambugal ɗo innde nagge, ɗum woni Bakara. Si tawii on keɗiima, on paami ko haala Aamadu Makam Mammadu Lamin ka yahata he nder oo ɗoo bannda. Mbiimi, nagge, Allah e ko Joomiraaɗo foorni ɗum, waɗi ɗo dambugal kaamiilu ɗo, ko innde nagge, wii Bakara. Sa nanii Bakara woni nagge. Wii ko alif laam miim. Zaalikal kitaabi laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina. Wallazina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata mimma razaqnaahum yunfiquuna. Wona Aamadu Makam Bammbaaɗo daaliɗo. Daaliɗo ko kanko Rabbi samaawaati wal ardi, wi'oowo kun fayakun. Caggal ɗo wii li kulli ma azita, rutti wii li kulli nafsin jaa'iqatil kala mawti. Wallaahi, yiɗeede nde haɗataa maayde, ganndal ngal haɗtaa maayde, korsa ka haɗtaa maayde, mbaadi ndi haɗataa maayde, jawdi ndi haɗataa maayde. Allah rokkataa luɓat si ɓurii jeetat. Eɗen yooɗani Bacca ke baamol, Bacca faya bolle yooɗa baɗaate Bacca. Min njooɗiima jonnde nde, miɗen ƴeewa bannda o. Si tawii laaɓat haa ɓerɗe ndali, eɗen mbaɗa commencé bannda. Ɗum ɗo ko yettere Allah. Goonga tigi. Neene Sadio, holla Mammadu Buubu miñaawo. Ko a yawondiraani, a hutondiraani hay sa Allah gooto. En njooɗiima jonnde weltaare, renndunde ko weli Allah. En njooɗaniima gorko pullo tawɗo jooɗaneede nde ɗo jonnde gila hanki nde hannde araani. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, Gambiya weli. Jagguɓe ɓe daaɗe kolli ɗe, Neene Sadio jaggi hoddu mawndu ndu nanta ndu ina ubba, ina diira e oo ɗo bannda. Erdo o, ko miñum. On jaggi erdo Mammadu Buubu Sira Ɓaye. To heen Misira ɓe koɗi. Nokku Aliw Mariama. Yewtitta he ma yewtere ɗemɗe ngenndiyankooje. Amadou Makam Mamadou Lamine, Amadou Makam Bambaaɗo. To heen Nayon hoɗi. Nokku Balla Biram Dem Dem. Bacca moƴƴo ɓii Alhaji Ousmane. Hiɗo min ndeppiri bannda maaɗa o e hitaande hesre. Duuɓi 2005. Ɗoon min ndeppiri bannda o e beleeɗe Allah. Nde min njottii galle Bacca Ly, o wi Amadou Makam Mamadou Lamine, mbiimi ɗum naam. Wi kam on njottiima galle o, mbiimi ɗum wallaahi min njottiima galle o. Bacca Alhaji Ousmane, min njottiima galle ma. O wi mi bisimilla ma Amadou Makam Mamadou Lamine, aan e Ndeene Sadio e Mamadou Boubou. So on ngimmiima to heen e Sénégal oriental, on ngari hoɗaadem ɗo heen e Gambia, Batos, Madina. Ɗum ɗo ko weltaare. O wi ba Amadou Makam Mamadou Lamine, mbiimi ɗum naam, mi nootimaama. Bacca Alhaji Ousmane, mo bammum dogi Safa e Marwa, wangi e suudu Kaaba, juuri e yanaande Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Ahrameyni bun Akhrameyni, tedduɗo ɓii tedduɗo, kaariyanke, kantiiɗo, kandiiɗo hoore mum e les naange Allah, dono woyta kosam dañe. O wi Ba Amadou Makam, mbiymi ɗum naamndiiɗo, woɗɗi yille, garɗo wonaa gooto. O wimi mi, oɗo banda, ngoppirirten banda o, ko to ngaynaaka Jamali Luuke fiji ɗo, karte mbaɗa ndondaagu. Mbimi ɗum mbiɗa, Bacca Alhaji Ousmane, dimo ko konngol. O wimi Ba Amadou Makam Mamadou Lamine, mbimi ɗum mi nooti Mama Giɗo. O wimi to goorooji ladde Allah e yoolo mberde, nayi ɗi. Kamɗi ngoni rewɓe resooɓe, rewɓe banndum. Mbaala ɗaanaade gaɗa wuro, mbo dañi ɗi male, mbo waasi ɗi boore. Mbo jokki e ɗi ina heewi ko haɓata de pullo. Fero e kaaƴe, fergito e jullaaje. Yolɓito e gasɗe, riɓe jemma ayibaaji joomen gese, danndi hawli. Li. Ɗum ɗo ko weltaare, renndude ko weli Allah. Sa wi'i Ba Amadou Makam Mamadou Lamine, miɗo yiɗi banda Suwoyneer hakkunde meɗen e oɗo koɗu. Ɗum ko weltaare, mbimi. Bacca Alhaji Ousmane, ngaynaaka ka bonaani e juuɗe ma. A hulaani, a holaani, a hoɓaani, a hohomdaani, a riiwaani hoɗɓe, a ɗuurtaaki ñallooɓe, a ambaani yawooɓe. Ceerno mawɗo, ganndo mawɗo, kulɗo Allah. Dewɗo Allah, koɗanteeɗo kolli, kooroowo Ramadaana, ɓornotooɗo bakaaji, baɗɗotooɗo baaraaɗi, mbimi. Bacca Alhaji Ousmane, aɗa anndi tigi ko Amadou Makam Mamadou Lamine haalata ko, te haala Amadou Makam Mamadou Lamine ka, ko ka yahata ko, aɗa ɗum anndi. Bacca Alhaji Ousmane, Allah yiɗi ko moƴƴo. Nelaaɗo Allah yiɗi ko moƴƴo. Onon seernaaɓe ɓe, njiɗɗon ko moƴƴo. Debbo yiɗi ko joom galle moƴƴo. Ɓiɗɗo yiɗi ko jinnaaɗo moƴƴo. Bammbaaɗo yiɗi ko dimo moƴƴo. Ɓii maani, ɓii inne annde, mbo wonaa ɓii inne aande. Bacca Alhaji. Ɓii saɗi yaro, saɗi ngaynaaka. Weltaare, jeewo ma, jeewo jam. Jeewo, jeewnaaɗo ɓiɓɓe ngari jawdi nooti faa heewi. Madame Aminata Sy, Sisa Wane. O wonaa jeewo paakaay. Aɗa anndi Ndeene Sadio? Mbiɗa. Mi wi'iima jeewo paakaay moƴƴaani. Jeewo paakaay woni jeewo laɗi, taƴa seernda hakkunde ɓiɓɓe baaba. Taƴa seernda hakkunde ɓiɓɓe yumma. Jeewo paakaay taƴat seernda hakkunde hoddiiɓe e joom galle. Jeewo ma wonaa jeewo paakaay. Jeewo malaaɗo, jiɗaaɗo, koolaaɗo, korsinaaɗo. Jeewo jeewnaaɗo, ɓiɓɓe ngari jawdi nooti faa heewi, kaŋŋe rewɓe. Madame Aminata Sy, Sisa Wane. Weltaare ma e banda joom galle ma, sa kelorol weltaare. Ɗum ɗo ko yiɗi, mbimi yiɗi famɗaani Ndeene Sadio. Faa to ɗiɗaɓel galle to. Madame Aissata Ba, Aissatou Ba, kaŋŋe rewɓe, jala uura rebbe nge wostaaka ngaari. Mbimi, ngel lembel wonaa lembeƴel, ko heɓɓotoo ko laabi, ina haala ko fawaaki ɗum. E Aissatou Ba, ɗum ɗo ko weltaare ma e banda joom galle ma he. Sa nani banda o aɗa welto, aɗa weltina e banda he, aɗa teddinira lefol ngol. Be fulɓe malaaɗo, dendaaɗo nguurndam aduna. Nde wonɗo aduna, ɓe i ngoya, ɓe i ngooɓa tannaaji aduna. E sortu gollu, e nanngu gollu, so golle yumma moƴƴi, golle baaba moƴƴi. Wallahi, feere ɓiɗɗo ooñotaako mbimi, toppen bit, jaaden ladde, yo galleeji ɗi mbaddu. Si galle o liɓi galle banndum, bungitgol alaa, teggere gi e donngal kaaƴe. Hay si misaani muusi e hoore donndiiɗo. Bacca Alhaji. Ni. Yimɓe ma, e yiɓɓe ma, e sehelaaɓe ma, faa to ɓiɓɓe galle to. Mi neli salaamu e Usumaan, o ko ɓiya. O Usmaan Moƴƴo ɓii Bacca wi, giɗo weltaare maaɗa e oo ɗoo bannda, aɗa weltina e bannda he, aɗa teddinira e lefol ngol. Dimo mawna innde. Gorko pullo jaɓɗo hecce sali ɓure hay sa Allah gooto. En neli salaamu e Hammaat Li, Hammaat jiɗaaɗo koolaaɗo, esken Hammaat Li ko moƴƴo. Li, weltaare ma e bannda e giɗo. Nde wonɗo aduna, ko ga aduna ga, laakara ko ga aduna ga. Mbiymi aduna ko koɗu, ko jenngi fof ko hootete. Miɗo wondi e giɗam sehelam, Alhaji Goonga Allah, Alhaji Biraan Si, Siisa Waane, o ina tawa jonde bannda nde. Moƴƴo ɓii Alhaji Samba kadi, mbiymi Alhaji Biraan, mbo Alhaji Samba kadi. Si, ɗum ɗo ko weltaare, renndunde ko weli Allah. Gambiya weli. Ƴettan ma ɗo ɗo njooɗiɗen e leydi Gambiya, faa nawan ma e damal giɗo men, sehil men, moƴƴo men, dokko men. Yero, Tokora Yero, Yero Samba, Jaawo Jah, giɗo weltaare ma e bannda e, sa nani bannda o, aɗa welto, aɗa weltina e bannda e, albarka e faaraato. Noddi Jeewo Jam. Wallahi, Seydi Ly, e nder heen, mi jaggi leeter giɗo men, sehil men. Giɗo noddanoote haala jaɓe fewja rewe. Alhaji Biraan, mbo Alhaji Samba, o wi Ba Amadou Magam, mbimi ɗum naam. O wi kam mi rokkuma 25 e dow weltaare, renndude ko weli Allah. Albarka, dimo nodda hokka, hokka jala, mo hokki jala. Ñaage jala, ñaage ñaaƴa, ñaage jala ñawnda ñalaande. Giɗo woɗɗi yille, karɗo wona gooto, mbimi, Ndeene Sadio, kosam ina waawi ɓurde kosam heewde, kono wallahi kosam waawaa ɓurde kosam ndaneeri. Eɗen njeewta worɓe fulɓe, hulɓe gacce, suusɓe ŋacce, suddiiɓe ñiiƴe gajarliiji, yaltirooɓe ɗo ladde nde ɓuri ñaaɗirde, du yaltirooɓe ɗo ladde nde ɓuri faaɗirde. Jamaanu gadinooɗo, piimi wonɗo, pillumi wonɗo, kaɓɓumi wonɗo, nden taaniraaɓe ina mbaɗatno, nden kure ina mbaɗa cori mori, cortuma mori, gootal yana e baɗɗiiɗo, gootal yana e ndimaangu. Nden morle carottono, caako, tekteki mbatte gaaraaji, keeƴe mbatte makatuumi, arta ɗo wiyte yumma towam, baaba waabam. Bacca Alhaji, gila e on jamaanu ko on mooleteeɓe, si on moolaama ko on danndooɓe. Weli moolaade noon ko jaambaar, danndu ma, dannda hoore mum. Si a mooliima kulɗo reedu, doga woppu ma pareɗaa. Gorko pullo ko waasa gayi funeeji e galle he. Saɗi ngaynaaka nayi. Albarka to dokkule gayi to. Albarka to yiɗi to. Albarka nafaka. Mbimi, mo jokki e nagge dey pullo, ina heewi ko haɓata, fero e kaaƴe, fergito e jullaaje, yolɓito e gasɗe, ñiɓe jemma. Ayibaaji joomen gese, nagge, danndi hawli, ɗi nanndi joomum gacce, ɗi nanndi ɓii keediiɗo joomum heege. Si a nanii njaatigi unaani, defaani, koɗo waalaani hirtaaki, woni nagge. Ɗi noddiraa gite ɗee ko ɗiɗi, kine ɗee ko ɗiɗi, galaaɗi ɗii ko ɗiɗi, noppi ɗii ko ɗiɗi, tonngo ngoo ko wooto, bokol ngol ko gootol, laaci kii ko gooti, ɗemngal ngal ko gootal, koyɗe ɗee ko nayi, koppi ɗii ko nayi, enɗi ɗii ko nayi, kolɗe ɗee ko 16 nafaka, ñallunde, kaaɗam, nebam keccam e nebam sirme. Coraa ɓiraa, cortoɗaa coodaa, dañi maleewaa si boore. Seydi Ly, Bacca Ly, bannda ma nani. Si Saɗa addana neɗɗo, addan neɗɗo o ko neɗɗo o anndi ko, ngaddana neɗɗo o ko woowi ko, hoddundu e yeewtere nde, si addaama e oo ɗoo galle, e Allah waɗi ko haani, wiyetaake nde ɗum watti ɗo waɗ. Aduna ko ñalaande. Mbimi weli ñaago ko ñaagiiɗo Allah, faa Allah jaɓi. Ñaaganaaɗo Allah, faa Allah jaɓi. Gannduɗo no Allah ñaagortee. Bacca Alaaji, aɗa anndi no Allah ñaagortee. Kadi aɗa ñaagana Allah faa Allah ina jaɓi. Ahrameyni bun ahrameyni. Tedduɗo ɓuri tedduɗo. A ñaagori Allahu Jalla Jalaalahu, Rahmaanu, Rahiimu, Maliku, Qudduusu, Salaamu, Mu'minu, Muhminu, Asiisu, Jabbaaru, Mutakabbiru, Kaaliqu, Bari'u, Musawiru, Gafaru, Qahru, Wahaabu, Rasaa'u, Fattaa'u, Allimu, Qabiidu, Basiidu, Kafiidu, Rafiiqu, Mu'iisu, Musiilu, Samii'u, Basiiru, Hakkaamu, Allu, Laɗiifu, Laɗiifu, Kabiiru, Allimu, Aziimu, Gafuuru, Sakuuru, Waliyu, Kabiiru, Hafiisu, Mufiidu, Hasiibu, Jaliilu, Kariimu, Raqiibu, Mujibu, Wasii'u, Hakiimu, Waduudu, Majidu, Baysu, Saydu, Haqqu, Wakiilu, Qawiyu, Madi, Hamiidu, Muksi, Mubdi, Muhiidu, Muhii, Muumitu, Qayyu, Qayuumu, Wajidu, Majidu, Waahidu, Samadu, Qadiiru, Muqtadiru, Muqaddimu, Mu'aakiru, Awalu, Aakiru, Sahiiru, Baɗiiru, Waliyi, Muta'alli, Baharu, Tawahabu, Muntaqimu, Raquufu, Malikul Mulki, Sul Jalaalil wal Ikraami, Mursidu, Ganiyu, Muhni, Mani'u, Daharu, Nafi'u, Nuuru, Hadi, Badi, Baqi, Warisu, Rasidu, Sabuuru. Li. Ɗum a taw ɗum, ganndal ngal a taw ɗum, cuusal ngal a taw ɗum. Est-ce que golle mbaɗi? A yi'i konngol gorko pullo baawɗo baɗoowo, ganndo denndaaɗo, dono woyta kosam dañee. Alhaji Biraan mbo Alhaji Samba Si, albarka ñande Seex Naala. Giɗo woɗɗi yille, kaarɗo wonaa gooto. Alhaji Biraan mbo Alhaji Samba. Gorko pullo wi Ba Amadou Makam Mamadou Lamine. Ɗo ɗo njooɗiɗon jonnde weltaare nde. Weltaare nde ina rende ko weli Allah. Mi weltiima. O wiimi Ba Amadou Makam Mamadou Lamine. Mbimi ɗum nan mi nootimaama Bacca. O wi kam ngoo ɗoo wuro amen, ɗo ɗo njooɗiɗon jonnde weltaare nde. Ɓee ɗo wiyetee Sinthiou Alhaji, ɗoon mbaɗta hayaatu duniyaa o e Gambia, Batos. Mbimi, Sinthiou Alhaji weli. Alhaji ɓii Alhaji. Wi, moƴƴere ko jikku, cuusal ko jikku, jaambareegal ko jikku, ko jikku bosata jaasi, kono wallaahi ko layli coppata. Dokkoowo o e juwoowo o ndenndi feere, kaɗoowo o e dogoowo o ndenndi feere. A hulataa, a haɗataa, a dogataa, a doldolnataa, a riiwataa hoɗɓe, a ɗuurtotaako ñallooɓe, a ambataa yehooɓe. Mbiimi, Bacca, a wiitaa si mi ittii ɗum, mi alaa ko mi watti ɗo. Nde wondoo ko a moƴƴo, ko a dokko, ko a cuuso. Li, yimɓe ma e yiɗɓe ma. O wi Ba Amadou Makam Mamadou Lamine, miɗo weltina miñam wano Ibrahima Ly, wela ko tawetee heen e Kawur. E Ibrahima Ly, miɗo weltaare ma e bannda e. Aɗa weltina e bannda e saakelerol weltaare. O wi miɗo weltina Gorgui Sy, wela ko tawetee e Saare Yero Ñale. Sidimo o nani bannda o, ina weltina e bannda he, ina teddina e lefole, saakelerol weltaare. Mbimi. O wi ɗe balɗe, kañum Gorgui Sy, ina pinngi, ina yiɗi yaade Makka. Eɗen ñaagoo Joomiraaɗo Rabbi samaawaati wal ardi, bi'oowo kun fayakun. Yo Allah waɗ jaañde jam. Si a yehi e jam, ngarta e jam, tawta galle o e jam. Si a yehi faa a hijji e yanaande Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɗon Aarabooɓe ɓe njaɓɓornoo ɗala al badru alayna min saniyatil wadaa'i, wajaba sukru alayna mada alillahi daa'i, ya ayyuhal mabsubina. Jiita bil amri muddahi, wa jiita saraftal madina. Marahaban, Seydi Sy, miɗen ñaago, jahal jam, gartal jam. Ɗum ɗo ko yiɗi. Hanani, gorgi moƴƴo ɓii Paate Ñale. E, anani, Bacci wi Ba Amadou Makam Mamadou Lamine. On ɗon pullo dey, min mi immiima ɗo faa njottiimi tawmi ɗum e galle baaba e. O sori nagge, o sorti, o wi mi Bacca, mbimi ɗum na wi kam ɓirande nde e nagge nge e goolo. Nde yiɗi o, mi rokkiima yaadu heen, mbimi ɗum ɗo ko gilli Ndeene Sadio, yiɗde famɗaani. O wimi o, min Bacca, nde njottiimi e galle he, o adi o rokkimi ko ngaari. Mbimi mi yiɗa, o wi kam mi rokkiima ñale. O wi mbimi ɗum mi jaggi, wallahi. Dokkoowo o e juwoowo o ndenndi feere. Ƴeew, Baccaali, miɗo aduna ko ñalaande. O wi denɗiraaɓe ɓe ngaddi beyi, ɓe ngaddi baali, ɗum ɗo fof ko e jiɗi he. Tawa ɗum woni juulde e dow weltaare renndude ko weli Allah. Kono noon, alhamdulillahi rabbil alamina, Gambiya weli Ndeene Sadio. O wi miɗo weltina baɗam gooto biyeteeɗo Marama Sy, albarka ñande saare. Kara. Giɗo si a nani banda o aɗa welto, aɗa weltina e banda he. Giɗo woɗɗi yille. Karɗo wona gooto. O wi ina weltina joom galle mum wano Tafsiru Ba, baawɗo baɗoowo dañɗo denndaɗo. Albarka ñande saare Kara, Tafsiru Ba. Si a nani banda o aɗa weltina e banda he sa kelerol weltaare. Mi nela e banda ma. Salaamu, labbam labaaɗo, labbo mbo jabbaani, mbon bari waani pettoya. Ɗo woɗɗi yille. Karɗo wona gooto. Gorko Demba Lawaaga. E ɗum wonɗo. Mbimi, o debbo labbo de, golli golle mawɗe hakkunde mum e Amadou Makam Bambaɗo. Korka Demba Lawaaga, ñande ɓuuɓ, jeewo Demba Kebe. Si nani banda o, ina welto, ina weltina e banda he, sa kelerol weltaare. Samba, Baccaake e Baamudu. Banda ma nani, aan e wanndiraaɓe, aan e sehelaaɓe, ceerno ceernuɗo goonga e fenaande. Cettoowo kuɗi, ceekoowo ɗereeji, mo binndi ɓaleeji, ɓernde raneere. Tan kodda Adama Anse Eliman Siré Samba Demba Ali Moutar Tall to Alwar, Dowla. Ɗum ɗo ko yiɗi. O wi ina salmina miñum. Kaani Fik Estet. Ɗum biyeteeɗo Alpha Ly. Albarka, ɗum ɗo fof ko weltaare. Mbimi, Gambiya weli Ndeene Sadio banda o ari e gasde de giɗo. Ɗum ɗo ko ɗum weltaare renndude ko weli Allah. Gorko pullo wi Ba Amadou Makam Mamadou Lamine. Oɗo banda si a jooɗiima jonde weltaare nde. Ndeene Sadio jaggi daande Gambare Mamadou Boubou jaggi daande Ergo. A hetti e ɗemɗe ngendiyankooje Pulaar. Mi jogiima weltaare, mbimi so on ngayni banda o. Si weliima ɗo ngimmoton tan koɗon. Koɗon fa Sénégal, kaaldon e worɓe fulɓe Sénégal naaɓe, kaaldon e rewɓe fulɓe Sénégal naaɓe ko timmata, nde wonno mbiɗa mbo taƴi tuuba, haɓɓani waandu ma leɗɗe kewɗe keppu boneeji. Yo, ko yiɗaaka baasal moƴƴaani, kono ina haɗa dokko waɗde sago mum. A nani konngol Bacca, o wi Amadou Makam Mamadou Lamine. Wimi, salmini heen Boubou Dial Sy, albarka ñande Saare Ñale. Saare Yero Ñale, giɗo weltaare ma e banda e. Ɗum ɗo ko weltaare renndude e ko weli Allah. O wi fa han miɗo weltina Yero Sy, albarka ñande Saare Yero Ñale. Yero mbo wona bonɗo, wona borooɗo, wona bomuura. En neli salaamu e Jeefulɓe jiɗaaɗo, koolaaɗo, korsinaaɗo, Jeefulɓe ɓii Jeefulɓe mawla laro galeewa keddam. Kadi Joob, Joob ko Joob. Giɗo weltaare ma e bannda he, sa nani bannda o, aɗa weltina e bannda he. E mbimi eskin, Kadi Joob ko moƴƴo. Albarka e faaraaɗo. Albarka gilli ɗi. Albarka ndimaagu o. Albarka pulaagu o, albarka ɓii moƴƴaagu o. Giɗo, sa nani bannda o, aɗa welto, aɗa weltina e bannda he sa kelerol weltaare. Samba Hammadi Sira Caan Soh, albarka ñande faaraato, kono albarka ñande misira diina. Nokku dimam giɗam sehlam, daña waɗanami annda haalanami. Ɓii jam jamnaajo jaɓɓo jala. Aliou Mariama, moƴƴo ɓii Samba Jiba. Albarka ñande misira diina. Ɗum ɗo ko gilli aduna. Aduna dey, ko waɗi waɗi, addi haali haali, mbo alaa ko waɗi alaa ko sifante, en neli salaamu. E giɗo men, sehel men, dokko jawdi mbo hultata. Salim, moƴƴo ɓii Alhaji Huɓeere. Si giɗo o nani bannda o ina welto, albarka dokkal ngaari ngal e nder galle. Salif Alhaji Huɓeere, o ko moƴƴo. Albarka e ngunta. Keɗo mala, ko Alhaji Berli Jallo Jala Jalna, albarka e Kunta Wuur, albarka 5000 dalasi hakkunde ma e Amadou Bakam Mamadou Lamine e wondiiɓe. Mbimi, alaa ko mani ɓii dimo si wonaa golle mum. Alaa ko yetti ɓii dimo si wonaa golle mum. Si dimo golli golle mawɗe, mane manoore mawnde. Si dimo golli golle pamɗuɗe, e o dañataa innde mawnde de. Gorko pullo mbo wiita, si mi ittii nge, mi alaa nge, mi watti ɗo. Ngam ndi mbeewa weejaani, ko rewɓe mum keewi ɓe kaddaaki. Aduna, ɓe i ngoya, ɓe i ngooɓa naaji. Wallaahi. Ndiwondiri, keɓondiri, yootaa koye boli, eɗen ƴeewta kanum. Kanu baban petelaaje, ɓokki baban leɗɗe ladde, ñiiwa baban kulle ladde, wal fajiri alaa nannoore, lewru alaa faayoore, gorko pullo peeñjano naange, faasi naange peeñi junngo uddata. Albarka nodda hokka, hokka jala mbo hokki jala, ñaage jala, ñaage ñaaja, ñaage jala ñawnda ñalaande. Amadou Hawa. Albarka ñande Kaffrine. Wande e Mamadou Hawa. En neli salaamu e gorko pullo baawɗo yiɗde, baawɗo nafde. Neene Gelaajo. Albarka e Kaffrine, wande e kadi Gelaajo, e Nenne Gelaajo, e Sirif Gelaajo. Mbimi aduna ko golle. Golle ɓuri haala. Adama Cugu, ñande Kaolack ndanngaan. Jottiimi e galle he. Assalamu aleykum. Adama Cugu Amadou Makam Bambaɗo ari juuraade ma e galle he. O weddi junngo e poos, kartabal ngal ƴettaaka boom. Mbimi, e, ƴeewe golle Adama Cugu. Yaltini ko 10 000 CFA. O wimi Amadou Makam Mamadou Lamine. Mbimi ɗum eeyi. O wi kam ɓii ñamakala alaa no foti, so wonaa no dimo mum bonni ɗum. Mbimi ɗum wallaahi. Wi kam ɗee ɗoo 10 000 CFA, ko bisimilla ma e galle he, wonaa dokkal de. Ko bisimilla maaɗa e galle he, ɗo heen e Kaolack ndanngaan. Basiraaɓe nanat, sehelaaɓe nanat, hoddiiɓe nanat. Funnaange e hirnaange, jeeri e maayo. To njaaɗaa fof tawata ko noppi cekki hoore. Kaari alaa ko huli, alaa ko hersi, hontu balɗe mum ɗe njuutata. Wallaahi, barke Allah wonaa caaka, Ndeene Sadio. Amadou Mody Sayaande, dem de, Beelel Cangi. O gorko pullo noddi mi faa e Geddu Nayi Baaba, o wi Amadou Makam Mamadou Lamine. Ko ɓiɗɗo dimo finata ko, finta e galle bammum, farnora ko e galle babamme. Nayi ɗi ina ɗo, baali ɗi ina ɗo, beyi ɗi ina ɗo, pucci ɗi ina ɗo, babbi ɗi ina ɗo, gertooɗe ɗe ina ɗo, rewɓe yontaaɓe ɓe ina ɗo ñaaƴa, worɓe fulɓe jokkolɓe ɓe ina ɗo ñaaƴa. Mbimi, galle baaba mo wonaa mbo galle baaso. Mbimi ɗum wallahi Amadou Mody Sayaande, a haali goonga. Si a haali, ɓiɗɗo ñeeño ɗo waawi waalde kala ma wiima jaɓi. Oɗo bannda noon, min njooɗi jonde bannda nde koye Gambia. Miɗen ƴeewta gorko pullo o ko timmata. Haala mum heewaani, wondi ko golle. Golle ɓuri haala.